assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɗiyankoɓe awa Pindi TV bisimilla moniru ɓindi jayndeli moɗon weltare min dañata kala saaha huccide e moon noon kadi min dañiri weltare e oɗo subaka alarba hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaki e laal gotol calminama juuɗama befta juuɗe ñagade duwaw ñagade on tan onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe jokki wadde abonné e saaha foof e Pindi TV nani hakkuno leeli ɗum noon jokke ɓeyde golle ɗe woni wadde partage vidéo ji ɓenninde information o hollidde tan Pindi TV koko waɗa piraté koko fuɗɗiti à 0 wadde noon duttine ɗum ɗo wonno ɗo walla ha ummo ɓeyɗo tan ɓennude e ndeɗon taɓal ɗum noon koye onon tan min paɗata ɗum ɗon ko ɓuri tengtude hannde jayndel ndi ɓuri hen sarade ine jeeya tan banggue dawrugol ma en gar hen joni joni kono kadi banggue gueɗɗo banggue goɗɗo ya garta o accident ji kewɗi ɗum ɗon ne nane nder jayde ndi ma en gar hen ko joni joni wonata gudditiren jayde l'observateur noon hannde ari tan koye liste uji ganduɗa keewi kono kadi scandale uji dañi hen e ko way noon hewɓe dañi hen tikkere e ko way noon ɗum noon ɓe mbi liste Mamadou Diop Decroix e liste mo Ascosen ɗum noon koko sala weddita caggal ɓe mbi ha joni tan ɓe ganduɗa kañum woni parti ji ɗi won wonduɓe hen kay e mette kono kadi wonɓe ganda beltima hen no hannirta ni ɓe mbiyete ɗo joni kay gardiɗo leydi ndi e banggue tan diagnostic muɗum mo waɗi faade kay ɗiɗo lissuji woni waɗiri ɗum tan no yiɗiri ɗum ni ɗum koye nder jayde l'observateur woni ɓe mbi ha joni tan yimɓe sappo e jeetato mbeɗen ko sisiɓe jobjoɓe wonata ɓe noon ko ñamɓe lacciri ha paari kono battidi ko hôpital mataw ko gurtinɓe walla taw won ko naate nder lacciri ndi ko ganduɗa ko jeeyaka hen gareni jayde las kañum noon dawri tan ko hollide on ko ganduɗa kañum woni natal maître Abdoulaye Wade ɗum noon ko wiide tan kanko maître Abdoulaye Wade beele mo ya toon to hémicycle to woni suudu sardiji leydi meɗen to walla wonata ko en wonde fof kanko waɗa tête de liste kanko ardina e oɗo biyeteɗo Ousmane Sonko Mimi Touré ardi liste mo Benno Bokk Yakar ɓe mbi gardiɗo leydi ndi ne sikki tan ko temedere ƴettuɗa foof joyyi yiyete ma usto e banggal yiyete pauvreté woni yiyete basal e nder leydi meɗen Sénégal ɗum woni e konnguli makko e nder jayde las kolliti kadi tan mette walla tikkere Bougane Gueye Dany Fadel Barro e ɓe o yaadi ɓe caggal nde listiji mabɓe riwta e tan élection ji pandaɗi ɗi ɗum noon ɓe ƴetti fof tan koɓe ɓaati ɗum e gardiɗo leydi ndi ɓe mbi foof ko maître Abdoulaye Wade addi ko wayni gareni jayde les échos kañum ari tan wi yeewi kañum dari tan ko ɗo joni gam tan fusde saabu mbaɗono Moustapha Guirassy e worɓe kay ko tikkuɓe ɗo joni wonɓe gandani kolliti caggal lan oɗon gomu nguɗon walla mbiyen ɗum ko ganduɗa kañum woni ɓe ɓe ganduɗa kamɓe woni yeewi askan wi saabu oɗo saaha toyi ɓe darino tan ko gam wonde gotum kono noon mbaɗono Madiop Diop kañum holliti caggal gomu nguɗon saabu wi tan ko noɓe peccirini walla noɓe darniri liste uji ni wona tan ko fawe lawol ha joni mo ganduɗa kay fawe lawol ha ƴetti koppareje totti won hen askan o woni gardiɗo leydi ndi o wi tan ko pauvreté woni basal e nder leydi meɗen ma rutta caggal walla nane ruttade caggal ɗeɗon koppareje noon tolnima e milliard uji 43 kono kadi e tan ménage uji walla galleji ganduɗa yiyete ɓen ma totte ɗeɗon koppareje ine tolni ujunnaje 5 e 49 pawɗi 50 pawɗi tan temedde 9 e 59 ɗum woni ménage uji ɗi ganduɗa kay kamɓe tottete ɗeɗon koppareje ine tolni noon ujunnaje 16 yuman galle baban galle ɓeɗon waɗaɓe ciblé ma keppa ɗiɗon koppareje ɗum non woni ballal ngal gardiɗo leydi ndi addi faade tan e muusiki leydi ndi muusi garene le mandat noon kañum dawri oɗo hande hollidde natal o mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko wiide kanko kay ardi liste mabɓe woni yiyete Yewwi Askan Wi liste national ko kanko tan arditi ɗum e ɗum ɗon noon wonɓe ganduɗa gondi hen
hene mette kono kay baɗaɗo tan baɗaɗo gardiɗo liste walla gardiɗo toon to ganduɗa kañum woni député diaspora woni biyeteɗo Makhtar Diaw kanko noon o dillata ko toon to diwan mo Espagne to kanko toɗɗa gam tan wona député ɓe ganduɗa woni caggal leydi garen ha joni e jayde enquête kañum loski e oɗo subaka tan ko hollide nate woni hen dilloɓe banggal dawrugol mbaɗo no gardinoɗo leydi ndi men Abdoulaye Wade mbiyum Karim Wade e tan Ousmane Sonko Khalifa Sall kamɓe natemoɓe goni ɗo saabi ɗum noon woni hen liste uji ganduɗa koko riwta kono kadi won liste uji ganduɗa oɗo saaha kay ƴettitama kono kadi duko e ko ganduɗa woni cekkodiral gongal e hakkude moɓe ɓe garti hen no hannirta ni Assane Ba gonɗo e PDS kañum wi ko wayni wawa wasde saabu kala nde toɗɗama wot gardiɗo e dewɗo caggal ɗum noon mataw tan haala wawa wasde henete ɗum woni konnguli makko e nder jayde enquête ɓe gatti ha joni ujunaje 16 tottade yuman galleji baban galleji en ɗum noon woni ko ganduɗa ko gardiɗo leydi ndi waɗi ɗum ko kañum dari hen gam tan wallide e tan ustude mette ɗe oɗo saaha e tampere saabu ina anda ɓeyɗo ina heewi e banggue coggoli ɗi garen e jayde besbi le jour ɓe gari tan ha joni ɓe mbiyete confort woni hen kono kadi ɓe wonɓe ganduɗa kamɓe oɗo saaha kay ɓe gonani e confort kamɓe ɓe goni koye tikkude tigui mbaɗo no Déthié Fall Aïda Mbodj Bamba Dièye Jammil e Guirassy won hen wonduɓe hen e tikkere Barthélémy e Aliou Ndoye kamɓe poti huccidde e Dakar ɓe mbi tan e parrainage o liste uji jeeɗiɗi ɗo joni nani gone tan e weyde ina jeeya hen e liste uji 5 ɗi ganduɗa ete kamɓe ɓe mbaɗi ko admis d'office ɓe ƴettama kono kadi 3 ɗi ganduɗa ko second tour ɓe dokka gam tan ɓe gadda walla ɓe ɓeydita kay ko ganduɗa kañum woni signature uji saabu signature uji moɓɓe ne wawi hen koko manque ne wawi hen double signature koko woni hen ha saabi ɗiɗon liste uji kay ƴetta fawa banggue ɗum koye besbi le jour woni gandene jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan wiide 48 heures chrono ɗum noon woni balɗe ɓe dokka kamɓe kay fotɓe nawde liste uji mabɓe walla fotɓe ɓeyditoyde ko kalɗen joni ko ɗum koye jayde quotidien le quotidien woni ɓe mbi kay parrainage o ha joni kay nani jokki saabu wonɓe ganduɗa liste uji mabɓe koɓe wiyaɓe ɓe dokkama kay délai gam tan ɓe mbawa ɓeydide signature uji saabi ɗum ko signature uji mo mabɓe timmani kono noon mbaɗo no Fadil Baro Bougane Gueye Dany kamɓe liste uji mabɓe koko riwta ha ɗum saabi ɓe mbi ko wayni ko gardiɗo leydi ndi tigui waɗi ɗum ala hay goto mo ganduɗa neni caggal muɗum ɓe mbi Mansour Faye kay ko faya ya garta leydi meɗen accident ji keewi kono noon voyage uji walla tan ɗangal jammagal ɗum ɗon noon maɓe pawtu ɗum e lawol saabu kay woni ko ganduɗa addina adda caɗele no fewi e nder leydi ndi toon to diwan mo Gambie e Mauritanie noon ɓe mbi yahoɓe ina cuuɗoɓe mana ƴettoɓe laaɗe ɓe ɗeɗo balɗe ko toon ƴetti ko toon dewrata gam yaltude leydi walla rewde e laaɗe ɗe jaaha garane jayde Dakar Times ari tan ha joni e banggal basale leydi meɗen ɗum ɗon noon ɓe kolliti natal Abdoulaye Daouda Diallo ine jala wi tan ko tolne capanɗe jeegom e temedere ƴettuɗa foof ma usto e banggal tan ñamale nder leydi ndi woni tan konngoli makko addi kanko kay mo ganduɗa kanko woni Abdoulaye Daouda Diallo goɗɗo gadduɗo konngoli muɗum e nder jayde Dakar Times woni Samuel Amadou Sarr kanko noon o wi tan ko assemblée nationale fotani wonde yimɓe ɓe ganduɗa ko ñiŋaɓe walla tan jopaɓe peɗeli waɗoɓe bandiyagal e délinquant yagal fotani wonde galle mabɓe ɗum woni konnguli makko e nder jayde Dakar Times garen e Libération kamɓe ɓe gari tan koye wiide addude rapport mo ganduɗa OFNAC waɗi ɗum noon nanggui hitande ujunaji ɗiɗi e 19 ujunaji ɗiɗi e nogas ha fayi ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ɗum noon ɗeɗon kitale foof ɓe woni rapport mo ɓe jaltini ɓe mbi noon ina jeeya hen affaire mo ganduɗa ete nani banggue lawol woni oɗo galle ɓe titre foncier 1451 R kamɓe OFNAC noon ɓe kolliti ɓe mbi plainte mo Sonko waɗi o foti ko rewnede e lawol tigui ɓe mbi fraude fiscal kadi ƴewtidama kanko Kabirou Mbodj fawama hen kadi junggo do ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Awa Ndiaye ɓe mbi kollitama no suuɗirtuno bone sonat
Batel ɓe mbi toon to Taïf ne maire Mbaytin kankone tan ko memno koye caisse municipal o nani jungo makko e caisse mo fotani nande ɓe mbi Mbour Auchan woni kañumne tan ha joni jeeyamayi fawaɓe walla mbiyen fawaɓe guite e banggal OFNAC ɗum noon woni ko tan jayde libération dawri e oɗo subaka hande kono noon ɓe garti kadi eko gardiɗo leydi ndi waɗi ko woni wallidde ko tolni tan e tan yuman galleji e baban galleji en eko tolne ujunnaje 16 ɗi ganduɗa aɓe keeɓa ɗum noon fuɗɗima guila hanki won hen heeɓe kono wonɓe ganduɗa nane lawol ha joni ma keppa koppareji mumen garene jayde stade uddatu damal e oɗo subaka hande coftal ɓaali holliti natal Sadio Mané ne jorɓo ɗum noon ko hollide tan o wi darde makko amoni tinni ɗum ha joni gam tan Liverpool heɓa ko foti heɓde ko caggal ɗumne kanko o wi tan ha joni ko faye ballon d'or noon o wukkita hen o halta hen haydara ko heddi ko ma kamɓe fotɓe wadɓe ɗum ɓe mbaɗɗum ɓe mbi Casa Sport e HLM ɗum noon ko match de choc tigui podɗo dañde ɓe mbi ko match mawɗo foti wonde ɓe mbi kay fédération sénégalaise mo football ƴetti ko ganduɗa ko kañum fayi e kuule fawde ɗum tan e match dañnoɗo hakkude Mbour Jambour e Jaraaf saabu kamɓe ɓeɗon violence uji kareli mum ɗi dañno hen kono noon oɗo saaha maɓe ƴettu hen kuule ha ko wayni usto e nder leydi ndi walla wasa dañde ha faw ɗum noon garene banggal gongal woni fait divers walla gueɗe renndo e oɗo subaka hande fait divers meɗen noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayawa Pindi TV fayata tan ko hande hono alarba foof nomin gowino wadde ɗum banggue dawrugol saabu ene ƴewtida liste uji kewɗi oɗo saaha mbaɗama déposé kono wonɗi ganda calama wonɗi ganduɗa kay nane lawol wiide ene yiiloyo kadi signature uji goɗɗi mbaɗono hande Pape Djibril Fall mo ganduɗa ko kesso e langue politique o walla mbiyane arène politique o jeeyama ɓe ganduɗa kay hande amo foti darade gam tan yiiloyade kadi ujunnaje ɗiɗi signature uji ko ɗum o namna e oɗo saaha saabu omo mankira ko way noon ɗum noon ɓe dokka 48 heures woni balɗe ɗiɗi ɗi ganduɗa ɓe poti dañde ɗiɗon signature uji kamɓe kay wonɓe lande politique oɗon saabu ina enda saaha foof kay so tawi tan ɓe mbaɗi déposé ma woɗɓe ganda signature uji mumen ma keeɓe hedde ɓe keeɓeta salé ko ɓurita hen chance komo ganduɗa aɗi tottirde kayitaji muɗum ɗum tagui hayso tawi namna ko ujunnaje 3 hande neɗɗo ene foti yiilade ko tolne ujunnaje 6 di signature uji ko exemple tawa ɗiɗon signature uji so tawi doublon heewi hen ma ɓe mbaw nokkude to kadi ɓe mbatta hen saabu doublon ɗi woni hande neɗɗo signina ɗo signina to wonɓe ganda ni hande keeɓa photocopie d' identité ma signanta ɗumen ni tawa kañum cinninta à ta place an jaaha cinninana mo jiɗɗa o kono noon signature ma goɗɗo banggue ƴettete saabu on ene joguino photocopie d' identité ma ene mofti walla ko way noon ɗum foof nane nder leydi ndi ko ɗum addata doublon ji ɗi kono wona ni wone hen yimɓe ene ciññina ɗo ene ciññina to kono ciññinta tan koɗo jiiɗi siññinde ɗo kono noon wonɓe ganduɗa mbatta ko gueɗe Sisyɓe Diop joɓe kamɓe ciññinta e place yimɓe woɗɓe e hewɓe hen noon hande ko mankira ko doublon heewi ɗum addude woni signature aɗiɗo yaade o kañum e signature uji muɗum yiyama hen signature mo ganduɗa an nane moma ko gaɗiɗo o noon ko kañum ƴettete an battidiɗo arde o ko an yiiloyto goɗɗo rampilɗo oɗon mbaɗono hande Bougane Gueye Dany riwama wona ngol ɗo lawol tan o riwa hay ngol lawol nde o waɗi déposé wiya ko doublon ji koko heewi kayitaji makko koko mbaɗa kadi rejeté koɗo ngol ɗo lawol kay o suuti konngudi makko o suuti becce makko kay o holliti tigui tikkere makko woni yenne wiide ɗum ko gueɗe gardiɗo leydi ndi woni mo yiiɗa o yaahay sumgoli législative woni tan yaade toon to suudu
sardiji leydi meɗen to baɗono Fadel Baro kañum ne liste muɗum koko riwa kankone saabu mataw doublon je ko way noon koko heewi hen kono noon woɓe dokkama balɗe ɗiɗi ngam ɓe mbawa artirde signature ji goɗɗi ɗi ganduɗa ete ko keesi wonata ɗum ɗon noon mataw ɗiɗon balɗe ɗiɗi moɓe mbat hen tan profito ngam ɓe mbawa nawde ko ganduɗa kañum woni signature ji mumen ko wawi wonde fo wonɗi ganduɗa kam ƴettama saabu e jeeɗiɗi saabu on nani liste uji 5 ƴettama d' office ɗiɗon signature ji mumen timmi kono kay wonɗi ganduɗa koko riwta tigui saabi ɗum noon ko kalɗen joni ko bone doublon nani hen e kadi goɗɗum ko ganduɗa ina ngakka nder hen kamɓe eɓe gandi ɗum soɓe mbaɗi ligguey mabɓe nani nder ñoofi hewɓe noon so darima tan landa politique kam ko noon goto fo daro wiya ko kaari waɗi ɗum sinno ko laamu wiya ko luldiɓe so luldiɓe takkata ɗum ko laamu mbiya laamu goni ko mbaɗani kanko Bougane Gueye Dany o sutti konnguli haw wi ko tan gardiɗo ɗum o ko kanko addi ɗeɗo caɗele tigui goɗɗo kadi Mansour Faye wiide ne waɗa régularisé ko fayi e banggue ya garta o ha fayi ɗanngal jamma wona ɗanngal jamma tan saabu accident ji wona jamma tan dañata accident ji ko ɓuuri hen hewde ko ñalawma tigui dañata tawa guitene laaɓi ceer ko ganduɗa ete hande ina adda caɗele camion ji gonɗe e taliji ɗi ina heewi addude jeeyaji musibaji boneji ko ɗon tigui foti ƴewtede yo peɗeli ɗi walla alcool o waɗe ɗo foti waɗede ɗo woni dow uure nde woni camion ji ɗi yo ɓuur ƴewtede chauffeur eɓe ɓuura waɗede régularisé saabu hande wonɓe ganda sukaɓe janggoɓe dognude jahata hay lawol cukalel nguel mawɗo o jippo wona e foftade ƴetta ko ganduɗa ko pittali yimɓe e auto mo ganduɗa ko tonne uji watta ɗum ɗo henna ƴetta totta ɗum cukalel keccel ngel ganduɗa dognugol mum yarani noon jeeya so accident dañi so yaade fittadu muɗum yalta doga yalta auto o saabu jogaki permis ala ni âge pour dognude auto oɗon ɗum ɗon foof koko ganduɗa hande enquête aji ne foti ɓeydede te pour ɓeyde il faut laabi ɗi kamɓe douanier ɓe walla kamɓe daadiɓe ɓe ɓuura wadde montage uji ɓuura hewde e laabiji ɗi laaɓi ɗi wasa woɗɗodirde saabu so woɗɗodiri ko woni foof ne wawi kewde hen ko wayno wonde fo yo Allah waɗan en jaam kisal ɗum wonno komin gaddanon e banggue gueɗe rendo walla fait divers banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en banggal caméra o ko Ibrahima Thiamban.